Musidɓe, on njaaraama. On njaaraama de. Innde nden ko honto ka meɗen? Min ko Ba Mouhamed Lamine, ko Pita Masi woni ko amen. Pita Masi. Si. Masi ka lamɓe. Si, noon le tigi. Ko noon woni ka. Ka Jani Alpha en. Onon mawɓe, innde nden? Eyi, min ko Diallo Mamadou Sadio min innetee. Diallo Mamadou Sadio, ko honto ka meɗen onon kadi? Eyi, Dalaba Diaguissa. Dalaba Diaguissa, goto kayna. Ka ko Diaguissa, ko honno ɓe innta ko Paris d'Afrique on? Diaguissa goto kayna. Onon innde nden ko honno maakitoɗon e ko honto ka meɗen? Min ko Omar Youssouf Diallo. On no wiyetee Gaawal Binaani. Gaawal Bonooru. Ah, mi ƴakkete jooni. Gaawal Binaani. Gaawal Binaani, Hamdallahi Lebeere. Naam. Onon hiɗon maake? Miɗen maake Bari Mamadou Lamine. Ah, honto e ka meɗen? E, minen ko parti malien ɓe. Awa. Haray musidɓe no yiɗon ɗo noon ko Guinée on fof hawti ɗo. E haray en jooni e min addanay on lowre amen nde ndaaron so waawi men waltaade ka kili amen ɗo. Si tawi woodi ko waawɗon hoccude nder mum. Ɓay pular ngal ko fii na faama faaminay, ɓeydanay mo ɓe. Mi anndaa ɓuri fof, kono mi dañini kadi fof kadi anndaa ɓuri en ka. Eyo, jooni haray e lanndal aranal ngal mi faalaa on lanndaade ngal, ko konti maanaa jiɓi liɓi seeɗa. Haray ko baabiraawo gooto feƴƴinno, hari mo marno ɓiɓɓe tato. Ɓen noon ɓiɓɓe tato o accani ɓe noon ko ko français ɓe innata héritage fii yo hedditiiɓe ɓen fof faamu. E nder noon héritage on o acca ɓe okkaaɓe tato. Ɗum woni yimɓe tato gollayɓe. Ɓen noon yimɓe tato ɗon noon o inni njano on. Ñande kala senndoton ɓe, accee haa heɓon annduɗo, maa goɗɗo e mon anndi ko honno senndirton ɓen yimɓe tato ɗon, hara mo bee heɓay ɗiɗo. Onon si ko onon, ko honno senndiranton yimɓe tato, tato, mo bee maɓɓe heɓa ɗiɗo? Non min la miijitante, yawtine ɓee ɗo tan. Ah, mi on ɗo mi anndaa nan. On anndaa. Ah, ok, min mi jaabo wer ko mi tanƴini kon. Ko mi tanƴini kon. Honno wiyetee, wiiɗa baabiraawo. O accani, o acci ɓiɓɓe tato. Naam. O accani ɓe yimɓe tato gollayɓe. Jooni noon ɓen noon yimɓe tato ɗon, ko senndanteeɓe ɓen ɓiɓɓe tato, mo bee e maɓɓe heɓa ɗiɗo. Ko honno ɗo ngal, honno ɗo noon senndirte? Donc min ko mi faami kon, exemple jooni min, menen ɗo tato. Eey. Ko men baaba gooto. Eey. Ɓe accani men ko men senndata menen tato. Eey. Men sendo gooto fof heɓa? Ɗiɗi. Ɗiɗi. Si mi waɗi haaju, ɓee ɗo ɗiɗo ɓe ari ka haaju am. Naam. Ɓe hawti, ɓe ari ɓe gollani lan. Woni ko senndaa ko mi heɓi ɗiɗi. Ɗiɗi. Ma an si oɗo heɓi honno wiyetee haaju, min e oɗo mi yaha min tawta, mi wonana kile, min tawta, min gollana mo. Senndaama, o heɓi ɗiɗi. Ko bee heɓi ɗiɗi. Onon ko noon hakke mon nanngiri? Min ko noon hakke men nanngiri. Ok, onon ko honɗum yiɗon e muɗum? Min kadi ɗo mi sikki tun ko ko oɗo wi'i ko min kadi ko ɗum hakkilanki nangi seeɗa. Haray ka se honno ka mo bee kala heɓuɗo haaju yo oya darano oya. Oya darano oya. Aw. Haray ɓe jaabi ka lanndal aranal ngal. Haray ko honno tato senndante tato mo bee heɓa ɗiɗo. Haray ko non woniri. Haray kala adiiɗo heɓude haaju on, ɓeya ɗiɗo darano oya. Ɓay ɗum ɗo wonaa lanndal ni. Ɗum ɗo ko woni, ko honɗum firti ɗo e pular, ko jonnindiro juuɗe. Haray ka tato sennda, hay gooto e maɓɓe waawataa heɓude ɗiɗo. Haray luttay e gooto. Haray ko ɗum ɗon woni jaabande nden tigi tigi. Jooni en feƴƴay ka lanndal ɗimmal. E français ɓen, ɓe inna défilé de mode. Si ɗa fillana, haalande ɗum ɗon goɗɗo ka pular, ko honno sifanortaa mo fii yo faamu? Ko honɗum firi défilé de mode e pular? Non, min on mi anndaa ɗum. E Pita Masi ka lamɓe. Onon ko Pita Masi ka ladde. Ko honɗum wiɗon onon ɗo? Ɗum kadi mi faamaali. Bisimilla. Ko honɗum wiɗon? Mi anndaali ɗum. Onon kadi? Défilé de mode. Défilé de mode. Défilé de mode. Ko ɗum woni, mi sikki tun min e hakkillan ko hawtondirgol. Wona huunde wootere, sina hara mi e hakkilankin. Onon ko non hakkille mon nangi? Ko non hakkilankin nangi, sina hara mi ɗuman. Awa. Mi faayi. Awa, haray kamɓe ɓe maaki ko hakkille maɓɓe nangi kon. Ɓe ɗa, ɓe anno tatooɓe aranɓe ɓe, ɓe ka pitta ka ladde ɓe. Ɓe inni o kay. Awa, on faalaama bonnude. O maasi ka lamɓe. Awa, haray e ɓee ɗo ɓe jonni hakkille maɓɓe ko nangi kon. Hatta ɗo waawi en anndinde ka commentaire ji. Ngon senngo ɗon hay e gooto e maɓɓe hawritaali. Hatta si tawi woodi on annduɓe ko honno défilé de mode innetee ka pular. Amma ko wonaa ɗum. Sina ka nder commentaire si hay gooto hawritaali. Waɗee vidéo ka humpitata hedditiiɓe ɓen ko honno haray défilé de mode innetee ka senngo pular. Haray min weltanike on ko saa'i ko jonɗen men kon jaabiɗon e lannde amen ɗen. Si tawi no woodi ko ɓeytanton wonɓe ndaarde ɓen, haray bisimilla, hiɗo waawi ɓeytande.